calmini kadi président Kellel ndiaye e calmini dendagal guijlona fof calminama vraiment min gondi ko weltare eyyi weltare tan min gondi eyyi koɓe kalano foof vraiment ɓe kaali kadi minen kadi ko adi foof imminimi ko Fouta eyyi ɓe jiiɗi ko développement Fouta eyyi ɗum noon mbatton haqqillaji mon no feewi neɗɗo sene funduma tan yo funde lawol gotol ɗiɗiɓol watta tawe hen tataɓol watta tawe hen tataɓol to tawimen ɗiɗiɓol tawimen tan a perdi ɗum noon Fouta ɗo gonɗen enen e jinnaɓe men e miñiraɓe men e suwaɓe men fof nene jangga kaaliɗo haala université lawol Dande Maayo fof eɗen jiiɗi eyyi ko adi fof kadi Fuutankoɓe wonko jiiɗi eyyi kadi ma wod dariɓe mbiya wonde ko mbatten ko wonde ko kecce eyyi ma wi wonde ko mbatten ko kecce kadi ɗum ɗo wona kecce ɗum noon mbatten haqqillaji no feewi ñagoɗen Allah tan kadi ko ƴewten ko kadi yo Allah newnanen juulu kala. assalamu aleykum min mbiyatami ko Alpha Sy jeeyami ko to wiyeten Jot koye département mo Kannel ko commune de Hawre mi woni coordinateur mouvement président yeeɗi Fouta mo département Kannel mi salmini on onon fof mi juurima on haalpulaar no mbi mo yiɗi maaɓe garta fof baawi ɓuri mo yiɗi hannde Fouta ɓamto fof ko minen ferlankoɓe Fouta noon so wiyama Fouta waɗi ko canɗe waɗi ko ferlo jaango e département mo Raneru e ferlo jaango e département mo Kannel te président leydi ndi woni Alhaji Macky Sall o ari ha ferlo o yii caɗele amen joni noon Allah walli en oɗo Kellel Ndiaye o daranima o wi wonde mbaɗen mouvement président yo yeccito Fouta e katantagal makko e yidde makko Fouta e jogade mo imanu billahi e yidde mo diwan makko e yidde hoore makko e rontude baba makko moƴƴere eywa ɗum noon enen Fuutankoɓe fof no potirɗen eɗen poti nangude Allah nangene makko kanko Kellel Ndiaye kala to darni en daroɗen kala ko haali notoɗenmo kala to noddi en notoɗenmo kala ko wi mbaɗenenmo eyyi ko ɗum tan minne woni ko mbasotomi on minen kam min jogui caɗele ɗe ganduɗa ene mbayno leydi kanko Kellel Ndiaye kadi toujours min kaldaɗen caɗele min ngala ndiyam min ngala poste de santé moƴƴi min ngala jangde min ngala lawol moƴƴol haydara min ngala minen ferlankoɓe koye département Kannel min jaa koye commune de Hawre ɗumen calmini min juuri moon yesso jarama mare mujjama ngijilon ko waɗa ka sukuña waɗa ka sukanta machallah woriti Kellel Ndiaye togo ñayi Kellel Baba Demba worita togo ñayi mukumayeje Fouta agatina Foutanko haynene yakaruña demana ina lemunuña demana ina yuguña demana machallah wori ñimiti keñayi oɗo hunaren ko kuli forankoña machallah oɗo hunaren ko keɓe ka sene katta ka yere hawa sawani nan caade maɗa hunare nan koro maɗa hunare nan ñaki fora jawan Kellel Ndiaye oɗa gollungari o sewo o ñagali o Allah ñaganaɗa ko yiɗo aɗo yonki saha machallah kengana dangi golle keɓe gara joppa o Allah ñagana wiɗo yonki saha ayna kiñandaɗa gani na timmandi mogo sire ñagaɗa na golle ko so timmandi kengana dangi o ku yakaro hajunga dispensaire nunga machallah aɗo lemnum kara lagonga aɗo killu nkeɓe ga sene katta ka yere nke yimme sare saret nogondi ncare saret nogonga katta suntu bambe dispensaire nto kara ona brousse ñay brousse buri dispensaire ntano ñimme sare saret nogondi kenkuna nda kenko mukma je Fouta nogondi a sura mugu kenkuna assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatu vraiment wona hunde min mbiyata vraiment yo Allah vraiment rendo ɗum ha weeɓa vraiment ɗum no balɗe eyyi par ce que ko
so yebɓiɗo ko vraiment dans les lumières yalla ɗum ma newo vraiment yiiɗa ɗumnaɓe yimɓe feewi weltata vraiment calminama jarama salmini onon fof mi juurima on mi salmini madame la présidente jooɗi ɗo mi salmini cellule mouvement président yeeɗi fouta mi salmini les amazones de Kellel ndiaye mi salmini kala umminoɗo e nder wuro muɗum ari ɗo hannde kadi min mbi ɗum bisimilla mum min mbi ɗum masa toon ñalawma hannde o ko weltare no feewi hamin jetti ha ɗon wawi haade kadi hamin ganduno ñalawma hannde o ko ni o wayata hamin damino ko ni o wayata Kellel ndiaye hamin ñagonomo balle juuɗe e batan moƴƴi so nani Salmat Diallo kam mbiɗa sikki oɗon gandi ɗum ko ɓooyi tawana hannde par ce que ndemin mbaɗatno comci boɗeji hamin mbiya min jakkaramo président de la république ko min e Kellel ndiaye en gonduno ha hannde noon hamin e lawol ha hannde kadi ko minen jaada kala to Kellel wawi yaade kala to Kellel wawi yaɓude jamma illa ñalawma min garat te hakkude amen e gijilonde woɗɗi ko kilométre aji kewɗi kono hanko jarani min ko ɓurɗum nde wonde ko belɗo rewde ko adi fof min jeeya koye mouvement goto ne wiye ɓamtare fouta noon so tawi faabu fouta fiti ko fouta ɓamtima min gari tawtude Kellel e condition ngaji ɗiɗo ko minen jiimo e darde makko e fayidagal makko e karantagal makko e ɓamtare makko nder fouta min jogui procédure amen faadi e ɓamtare fouta tawde ko ɓamtare fouta min mbi min kollimo wonde hamin jiiɗi ko ɓamtude fouta ndegete kanko haɓanto ko ɓamtare fouta o wi min wonde goƴa mon woni goƴa men min mbimo goƴa men hande ene waɗi sukaɓe rewɓe nanɗo ene jangganno école Allah waɗi goppi école mais mo mbiɗa fof wima pourtant mi dañi BFM ngala formation ngaji hamin jiiɗi daña formation ngaji min mbimo sukaɓe worɓe nanɗo enen jangi woni en jogui terminal en jogui carrément bac mumen woni en dañani woni en jogui BFM eji mumen kono ngala formation saabu neɗɗo liggoto ma jogo formation o wi min goƴa mon woni goƴa men minen donc gueɗe goteɗam min musata men saabu neɗɗo baɗo noon ene wi ene yiilo ɓamtare fouta ari wiyani mbaɗa waɗa politique wi wona ko mbaɗa waɗa politique développement so tawi omo haɓa ɗon gueɗo gueɗel o noddi renndo ngo yo ar ponɗa o ya ñandemo dingiral dokkamo lownoma bafloji mbaɗanoma podium mbaɗanoma hakkude wuuro mbiyomo ar haale nder wuuro kono wona adude alkatuji waɗa ɗumen mbiya oɗo watta saabu wonno min jinno wadde kono min dañani wonayami ruttinaɓe won otoji duttinaɗi so wona ɗum hande ɓuranno ɗo saabu so tawi ka leader aɗa wiya wonde goƴama ko ɓamtade fouta wona posma sa yi neɗɗon haɓano fouta mbiyatama ko bisimilla jañanamo sen ƴeewi ɗeɗo balɗe ɓennude won dimanche goto moɓe mbanno rendo mabɓe to de centre culturel régional mo Matam ɓe kaali hen ɓe kalani e goƴa fouta ɓe mbi ko parrainage ari gaare mbannen makki ɗo ɓe kaali ɓe mbiyani wonde e goni ɓinguel morowo kono gasi ɓe mbaɗi oɗon ko tendance ɓe mbaɗi ɓe pecci mabɓe pecce ɗiɗi oɗon tendance haaɗi nde wonno gonga ala ma makki noon ko liggorode kono ɓe neliɓe ga ɓe woni mbaɗɗo ɓe poste muji men ko ɓengol ɓe tinnaki no ɓe gari premier tendance o waɗi ɓe kaali ala ko ɓe kaali ko ɓamtade fouta ɓe kalani hen de ɓe kaali ko parrainage ɓe kaali ko makki wiya mballu ɗum kono ɓe kalani woni a makki de wino waɗa ɗum ɗo ha jottimmani ɓe mbiyani noon oɗon gasi oɗon tendance ɓenni woni tendance Farba Ngom tendance goɗɗo ari woni tendance maître Malick Sall komin Matam naɓe min tawa mbaɗi couvrir ɓe gari hamin cikka maro maɓe kaal kono faare ɓamtade fouta e wonde taliji tadduɗi ndiyameji e forage uji e jangde sukaɓe tadduɗe e gueɗe kewɗe ken faare développement fouta kono min nanani en a ko ɓeɗo garin ɗon enen ne ƴeewen wadde kalma koɓe mbaɗi ko hedde koɓe kaɓa e nder mabɓe kono wona habde aɓanade fouta eɗen mbiya makki noon en gardema ko haɗo o jarama taɗo o wi koye ndemo goɗɗo ala ko minen cuɓonto koya men ko hoɗi on min ganda on jarama Allah jarama dendagal wutturunaɓe e délégation min calminama goto foof to woni en woni walla mbiyan tagana damnankari ganden ko ɓiɓɓe fouta jinmi haaldude ɓiɓɓe fouta mane ballete ɗon gande tampere waɗi saabu so tawi nangue ne fuɗanno
nangue fuɗi waɗi bamma so tawi ƴen nangue ne fuɗi janggo doga so ɗum ala ko noyi bamma ɗaccata gande noon en rewino ɗo ɓinguel morowo firata kono fini tawdi ha bamɗi koɗi rewino ɗo kadi onon fuutankoɓe kon guertoɗe kono so guertogal jaaɓi wonde mbarodi il faut ko wona mbarodi saabu kala laamiɗo sénégal ko madame fouta madame la présidente Kellel Ndiaye o fammile en holno mbawaten daranade koye men nde wonnoon pular ne wiyanno so guto añi tutta juuɗe mum ƴeewen 14 région gonɗo ɗo e sénégal hol kanƴi fof noni potiri hol ɓuɗo yarude caggal ko département Matam e ɓe gande kala laamiɗo sénégal so dañani département Matam o yata ko 0 wadde ɓiɓɓe fuutankoɓe onon oɗo jeunesse ganden ko enen goni sénégal ko enen dawto mbawen lamminde sénégal ɗum noon hande kala kene wiye o ko gardiɗo jittenmo ɗon par ce que holko woni ɗum so tawi gardiɗo ardimo o rewni sagal makko ɓe pewata ha hande wawata fewde ɗum noon oɗo délégation mo mbiyatmi fouta enen génération fouta so université hande ittama ko woni étudiant hande so ittama ko heddi ko bamɗi gonata e université saabu hay goto ala toon ko wona fuutankoɓe fuutankoɓe nokki dañde liggade ɗumɓe fuutankoɓe nokki liggade e ko yimɓe dañde ne gartira e galle babiraɓe mumen sen dañi Kellel Ndiaye holno mbawte widemo yo fammin yimɓe Kellel fammin yimɓeɓe holno mbawata mbadde ha daña ndewen e Kellel o holla en no dañirten bandiraɓe oto ndewe e ngaalu sa wiyama an ka mor oto salo moro kono noon so neɗɗo ardema ni fof wutturu hikka ndi wiya nder amen wi nder amen hikka wi wutturu kon guertoɗe son cananama garon o wiyete ko Adama Ndiaye mbimi sow Allah jaaɓi hikka yaltan wutturu kon 5 comment dirais-je 5 to wotteteɗo je ne sais pas ka 5 bureau forte kanko fof o fiya hen haw leli sen mbaɗini wadde jaltininomo yimɓen wattano beele mi salminima Oh, Bokar. Bokar. Arles lo. Oui. Merci. Assalamu alaikum encore une fois. C'est vrai que je dois parler au nom de la jeunesse. Mais mami haali dow casquette o haalteno kilkiiɗa ha joni faade joni ko fof en jii ko haala ko heewi ko ɓoytaani neɗɗo noon so tawi aɗa woyto yaro ko ɓoytata ko a wawa safande ɗum hoore ma mbaɗini noon ko kalmi ko mbatten hakkille no feewi par ce que mi winare kalami koye dow casquette je parle au nom de la jeunesse mais je parle aussi avec une casquette de journaliste mi sikku kam so tawi enen kaala journaliste e leydi won ko andi ko heewi ko haalnaka par ce que à travers des couvertures
à travers tawede e jewte heewi à travers ko waɗa nane so tawi en keɗima won kallo wi ɓinguel moro c'est vrai eɗen jogui droit wiide ɓinguel moro pourquoi parce que c'est le président de la république wi enen ke ɓinguel moro noon heewani morade ñande julde sa reena e fadata ko caggal julde donc jota yo so tawi won ndi jota yo ko jota mo gandanɗa hoorema eɗen kalda gongaji ɗi ko est ce que Fouta ene jogui tali ɓalejo dane maayo ummade Wourossogui faade guiɗi noon est ce que dane maayo walla mbiyen la région de Matam ene jogui hôpital de renommé au niveau 3 walla niveau A est ce que région de Matam ene jogui stade digne de ce nom est ce que région de Matam ene jogui ko heewi ko gandanɗa hoorema eɗen cohli ɗum bandiraɓe 12 ans wona 12 mois wona 12 jours une simple question 12 ans faade joni est ce que eɗen mbawi wiide au moins 1000 milliards waɗama ɗo e la région de Matam so tawi en ƴeewi président heewi wadde des conseils départementaux o yaha e nder région ngaji o wiya région fof ɗum ɗo sohli nde o région de Matam o région de Matam sohli par exemple 500 milliards est ce que enen Matam naɓe en daari monsieur le président en dit a wino amin jogli par exemple 500 milliards on 500 milliards est ce que waɗi ɗum dans la région de Matam je dis non ɗum noon bandiraɓe so tawi enen kalda ko kalden koko des faits ene waɗi enen fof ene pawi hen guire men so tawi neɗɗo ummimi ɗo guiɗi ɗon ne yaha Wourossogui so arti ko fiɗɗo ɓernde makko Allah e poussiére ko kalden koko woodi wona ko mbaɗen créé joni noon ɗum noon so tawi kalifujaji men fof kaali ko muusel fof tagui artude directement faade e Kellel Ndiaye mi wiimi ñande mi haalnimo devant elle mbimomi min mi meeɗa yiide dans la région de Matam un politicien mi weeɗa ni politique mbiyami ko un politicien dariɗo devant tout le monde o wi monsieur le président de la république la région de Matam ene sohli ɗum ɗo mi meeɗa yiide donc soɓe nani neɗɗo goto o darimo o wi monsieur le président de la république minen de ko yoltude hujjaji fuɗokoɓe umini min on bandiraɓe kokkamo noppi kokkemo e ɓerde kokkemo haqqillaji kokkemo sembe men so tawi eɗen jogui par ce que ko ummini ko mi haali ɗum ñanden mi haali ɗum nane c'est une bataille de principe o ko yoltude hujjaji fuɗankoɓe donc noon so tawi en daride wi ene yolta hujjaji fuɗankoɓe so tawi min gondi politique so tawi min gondani politique so tawi amin jiidi so tawi min jiiɗani en tout cas mi hokkamo haqqille mi hokkamo sembe ha jaggo e jaam o wayla mbaɗi Kellel noon ça fait 5 ans faade joni ko dari ɗin 5 ans faade joni mi di bandiraɓe o waylani mbaɗi hay saaha goto ko ɗo yeeso ko kalami janggo e jaam somi wi o change mbaɗi mo wimo Kellel a change mbaɗi donc 5 ans voilà donc 5 ans faade joni o change ani mbaɗi bandiraɓe neɗɗo so tawi a wonde mum duuɓi poɗɗini ene change ani mbaɗi ko neɗɗo googi yekke on googa noon mo dari omo yiɗi ballamo hen min kaldami koye jeunesse o so tawi neɗɗo darima wi ene yolta hujjaji mum so tawi tan wona intérêt personnel ummima a dara ko beele hujjaji diwan ma ne yonte